أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين bandiraɓe caggal yettude allah e julde nelaɗo makko muhammad sallllahu alayhi wa sallam en garti ha joni e yewtere meɗen konngol l'islam yewtere nde mbaɗeten ɗo e ayaw meɗen Pindi TV kala ñalawma aljuma so tawi oɗo saaha yonti ha joni eɗen kala ko faati e korka aywa kaleten hande ko faati neɗɗo mo ganduɗa omo taƴi e korka sabu gantu est ce que oɗon ha joni ene waɗɗi e makko nde o jogitto walla ala ewa so tawi ko neɗɗo mo ganduɗa o heeɓi gantu gaddanɗo mo taƴde e korka he e walla o heɓno gantu kaɗannoɗo mo hoorde gantu o iwi wayno suka kellifaɗo e ñalawma korka e ñalawma korka o tini o hellifama en mbino hellifede neɗɗo so tawi ko gorko ko so tawi o watti hoyɗitade ewa ndiyam yalta e makko e wayno jomum hoyɗene wonde rewɓe ko nandi hen ndiyam yalta e muɗum eyyi walla o heɓa sugundu hakkude eyyi so tawi ko debbo ko so watti yiide ella eyyi walla ko nandi hen joni noon kanko koye ñalawma korka o tini ndekete kanko o hellifama ko heddi ɗon ko e ñalawma he o wiyatake yo jogito jogitade woni wasde ñamde wasde yarde eyyi ala eyyi walla ñawnoɗo omo ñawi ina haaɗimo hoorde e ñalawma korka he o selli o tini kanko de o selli oɗo o wiyatake yo jogito ko heddi e ñalawma ala o wawi hankkadi jokkude omo ñaama walla ɗanninoɗo ɗanngal ngal haaɗimo hoorde o arti e galle makko o yetti e ñalawma korka he walla e kikiɗe korka taw nangue mutani oɗo o wiyatake hankkadi ɓay o arti ko ɗannungal hannoma hoorde hankkadi woto ñaam ala ko heddi e ñalawma he ko foof ɓay tan o horano ñalawma saabu ɗannungal saabu gantu o ko heddi e ñalawma o foof hankkadi eywa o ñamat eyyi debbo gondunoɗo e ella o laaɓi caggal fajiri eyyi caggal fajiri ɓendi o laaɓi o wiyatake hankkadi woto ñaam woto yar ala ko heddi e ñalawma he foof kanko debbo o wawi ñamde omo wawi yarde ko hon noon kadi debbo gondunoɗo ƴiƴam ɓesgu o jibinno ƴiƴam ɓesgu ne yalta e makko eywa ƴiƴam ɗam darti o tini o laaɓi e ñalawma korka oɗo o wiyatake hankkadi ko heddi e ñalawma ko woto ñaam ala kankadi ko heddi e ñalawma o ñalla ñamde o ñalla yarde so yiiɗi walla kanganoɗo o selli e ñalawma korka he eywa oɗo o wiyatake hankkadi ko heddi e ñalawma he woto ñaam ala eyyi walla neɗɗo mo ganduɗa korka ka tampinimo o ɗomɗi ha ɓurti to woni to ne wuli walla hayso wulani ko ɗom ka tampinimo eyyi o ronki horde oɗo sari wi ko yo taƴ yo yar après o yoɓoye ñalawma o eyyi so taƴi noon haw gayni o yari o ɗomɗiti o ɗifti o softi hankkadi o wiyatake hankkadi woto ñaam woto yar saabu ko ñalawma korka ala ko heddi e ñalawma he foof so welama o ñalla ñamde so welama o ñalla yarde e walla mo ganduɗa kadi ko heegue eywa jaggi mo eywa haw ronki jokkude korka ka o ñaami eywa hankkadi ɓeɗo foof eywa ina wawi ñallude ñamde e ñallude yarde ko heddi hen ko eyyi eywa ko hono noon kadi gorko ɗanninoɗo o arti e ñalawma o tawi joom suudu makko ne wonduno e ella hoorani kadi laaɓi so melami gonde e ñalawma korka he ina daganiɓe he wiyata ko korka tan ko ñalawma korka ala walla kamɓe ɗiɗo fof ko ɓe ɗanninoɓe ɗanngal ngal haaɗi ɓe hoorde ɓe garti e ñalawma korka he ɓeɗo so melama ɓe gonda e ñalawma he eyyi wiyatake hankkadi il faut ɓe jogito ala aha ɓay tan gantu o hannoɓe hoorde eywa hayso gantu o gasi ko heddi e ñalawma o eywa ɓe mbawi ñamde ɓe mbawi yarde kala korka hannoɓe ɓe mbawi wadde eyyi so tawi noon ko jejjitɗo o yejjiti ko wonde ko korɗo o yari ndiyam eyyi mazhab imam malik oɗo o yoɓat won wiɓe noon o yoɓata
kono mazhab imam malik o ɗo o yoɓat o watta kafara kono o yoɓat ñalawma goto o eyyi mazhabuji goɗɗi ɗi won wiɓe hen o yoɓata neɗɗo jejjiɗo ñaami yoɓata saabu hadis o won hadis garɗo kamɓe fof eɓe gonɗini hadis o wi ñamɗo teyani walla yari teyani on ko Allah ñambini mo Allah yarni mo eyyi imam malik wi noon ko kafara ala e makko o ala bakkat kono ñalawma o kam o yoɓat saabu debbo gonɗo e ella juulu no way mawnude wiyama yoɓata juulu kono hay korka yoɓat eyyi oɗo ko wonanno e ñamɗo e korka walla jarɗo e korka ko ɗum woni ala e dow makko kono ñalawma goto o kam o yoɓatmo ɗum woni ko mazhab imam malik o yaari on noon ɓuuri yaajde ga te horde yoɓde ñalawma goto o ɓuuri heɓidade ɓuuri dejje e ɓernde ɓuuri holnade kadi eywa wadde jejjiɗɗo noon ñaami o jogitto o wiyetake hankkadi ɓay o yoɓat ñalawma so welama o ñalla ñamde ala de koɓe limɗen adiɓe gadiɗen limde ɓeɗo goni ne mbawi ñallude ñamde ñalla yarde kono jejjiɗɗo ñaami e korka o yoɓoyat ñalawma o kono haɗata ko heddi e ñalawma o ko o jogitto ɗum o ñamata o yarata eywa ko hono noon kadi ñalawma sikke est ce que janggo nde wona korka est ce que lewru darima hande walla daraki eyyi jomum ñaami haccitima ha haari caggal mum feeñani ɗum wonde ñalawma o koye korka jeeya ndeke lewru darinoma hanki oɗo o ñamata o yarata oɗo o jogitto hay so tawi o yoɓoyat ñalawma o saabu o tini ɗum ko caggal fajiri eyyi en kaalino wonde ma anniyama ado fajiri ma jananeɗa wonde hande ko korka ko adi fajiri nde korka ka sellanma eyyi e ñalawma he o tini ɗum hankkadi o yoɓoyat ñalawma o kono haɗata o ñamata o yarata o jogitto ko heddi e ñalawma he ko eyyi ko hono noon kadi neɗɗo bawnaɗo o wawna force o waɗa kidnappé o wiya par la force koma o ñama ɗo a horata ɗo so ɗay ko leyɗele gona julɓe woni eto wawi wonde foof o ñamminama o yarnama o yoɓoyat kono ko heddi e ñalawma oɗo ko heddi e ñalawma he ko o wiyetake hankkadi on wawi ñamde o yar ala oɗo so tawi tan wawnuɓe moɓe ɓay tan ɓe jeehi hankkadi o jogitto ko heddi e ñalawma he ko eywa so tawi noon ko dosɗe korka ko dosɗe ɗiɗi eyyi goto ene yaaha ha gueɗe sappo ko adi ko woni anniyade eyyi te anniya o sellata so wona o ado fajiri eyyi ɗo noon teskoɗen ɗo kala korka ga ganduɗa kala korka alay sago ganniyoɗa ko adi fajiri wonde aɗa hoora te so tawi ko janggo korata ko caggal hande so nangue muti andi o fuɗɗoto ɗon e fajiri gannitoɗa eyyi hande to gonɗen ɗo sa wi ɗo joni aljuma garowo ka korowo eyyi ɗo e aljuma hunde foof ne wawi hebde hen aɗa wawi yaltude hen haaju ne wawi heɓtadema hen eywa kayita ha ɓooya iwa eyyi ko matan ñalawma gadiɗo ñalawma korata o caggal nangue muti ko ɗon gannitota piɓata e ɓernde ma wonde anne yima horde ñalawma janggo aha eyyi ɗum ɗo ko sarɗi sellugol anniyo o so anniyo o adima ɗum kadi sellata so tawi kadi woni caggal fajiri ko adiɗo ɗon caggal nangue mutal ɗon ha fajiri ko ɗon gannitoɗa so fajiri feeri noon hankkadi anniyade ñalawma o ala ko nafata saabu anniya o fonno adade fajiri ñalawma korata ko eyyi so tawi anniyima ni caggal futuro a ñaami hen a yari hen a wondi hen cuddiɗo ma ɗum haydara ɗum bonnata anniya o eyyi ko anniya o ko banggue haaju muɗum yahata ewa ɗum ɗon haydara bonnata eyyi ko hono noon kadi a faɗɗima hen a annima janggo aɗa hoora caggal futuro a faɗɗima ɗon e fajiri yonde a ɗifti eyyi a wiyatake ma ganniɗa gongol ala eyyi a faɗɗima walla a hanga kaaɗi heeɓima hen eywa walla ko nandi hen eywa ɗum ɗo haydara bonnata e anniya o so tawi tan ɗiftuɗa koko adi fajiri aha eyyi so tawi noon ko caggal fajiri ɗiftoyɗa hankadi ñalawma o korka ka sellata aha so tawi ko lewru korka hawri caggal fajiri ɗum woni ko mbiɗen jomum wiyetake yo jogito eyyi kanganoɗo immi caggal fajiri eyyi walla paɗɗinoɗo ɗifti caggal fajiri oɗo
ñaamat ko heddi e ñalawma he ko kono noon ñalawma o yoɓa yam ko hono noon kadi so tawi korka ka noon ko korka ka ganduɗa ina waɗɗinde ndewodirta ñalawmaji ɗi wayno korka lewru korka ramadan ko gonɗen ɗo ina waɗɗi ñande foof aɗa hoora ha wona lewru walla kaffara eyyi kaffara aɗa hoora lebbi ɗiɗi ina taw saabu ka koɓɓitnoɗo hurum korka aɗa teyi aɗa ñaame korka aɗa waɗa kaffara ina waɗɗinde ndewodirta ɗum ɗo anniya goto ina yona anniya mo gaɗiɗa anniyade e jamma gadiɗo ina yona lewru korka ndu foof walla kaffara o foof walla kaffara wargo ko barnoɗo neɗɗo o tinani omo waɗa kaffara oɗo eywa anniya o ina waɗɗi nde o rewodirta wadde anniya o goto eywa ina yona walla omo takkani Allah horde balɗe 5 dewodirɗe eyyi o takkani Allah horde balɗe 5 o takkani Allah kadi balɗe 5 ɗi gonata ko balɗe dewodirɗe eyyi hankadi waɗɗima nde o horata balɗe 5 waɗɗima nde ɗe dewodirta hankadi ɗo anniya goto mo anniyi o eywa ina yona eyyi kono noon sarɗi so tawi e nder hen gantu heeɓima ko debbo wonno e nder hen o yi ella makko o dartima foti koye lewru korka walla koye kafara ɗi mbiɗen ko limtuɗen ɗo ko o heeɓi gantu so gantu o iwoyi omo jokkida ko heddi e lewru korka he ɗo alay saago o anniyo konngol ñalawma mo gantu o gasi janggo omo hoora o anni to hande caggal nangue muti ɗon e fajiri yonde o anniyo wonde janggo komi korowo so anniyima goto kadi hankadi ina yona jokkidde ko heddi e balɗe ɗe nde wonno hankadi koko waɗɗi nde o rewodirta ɗum so tawi tan gantu o iwi hankadi anniya goto o ina yona kadi jokkidde ko heddi ko so tawi noon ko korka ka ganduɗa waɗɗaki nde o rewodirta ndewodirta ɗum eyyi wayno eywa omo hoora balɗe 6 caggal lewru korka e sawwal woni humtorandu ɗo waɗɗaki nde o rewodirta balɗe 6 ɗe ɗo kala jamma anni to e mbatten hen haqqille no feewi yimɓe ne belsido anniya o eyyi kala jamma a anni to kala korka ka korata taw waɗɗakima nde ndewodirta balɗe ɗe andu kaɗon korka de jamma foof a anni to eyyi aɗa hoora alhamis foof e altine kala talata so nangue muti jamma ɗon e fajiri anni to janggo ko alhamis de janggo mbiɗa anni horde eyyi mbiyannomi janggo eyyi so tawi ko allarba wonno janggo ko alhamis mbiya caggal nangue muti allarba mbi ganniɗa wonde janggo aɗa hoora walla aɗa hoora balɗe 5 naafila kala jamma a anni to eyyi saabu eywa sa welama janggo mbasa horde waɗɗakima wadde ko anniya o sellinta ɗum kañum tongata korgol ngol eywa ko hono noon kadi ina yiɗa kadi hay lewru korka o waɗɗaki anniya goto ina yona waɗɗaki ñande fof ya anniyo ala anniya goto to ar wonde korka ɗo ina yona korka ka foof kono ina yiɗa jamma foof mbiya anni yima horde janggo aɗa anni rewirde ɗum Allah e wadde yamirore Allah nde eyyi ɗo hankkadi kono yiɗa tan surtout noon saɗa nafla sa fa e nafilde ɗon nde moƴƴi a anniyi naflude aɗa anniyi rewirde ɗum Allah saabu ɗaɓɓude moƴƴere Allah e maccukinade Allah e saabu gonɗinde Allah ɗo sa wini anniya o selli hade so korka maayi sa hoori korka ka haka maayi Allah yafotama bakkatuji ma gadinoɗi foof ha laaɓa mayta hono ɓiɗɗo jibinaɗo joni so korka maayi saabu nelaɗo haali ɗum sallallahu alaihi wasallam man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi kala daraniɗo korka daranade korka woni nafilaji woni sadakuji woni zikruji foof imanan o waɗiri ɗum
ko sabu tan gonɗinde Allah wahti saban e sabu faggitorade baraji mo waɗani ɗum sabu wiye oɗo ko kulɗo Allah oɗo ko bawɗo julde walla oɗo ko moƴƴo ko bawɗo sakkade eyyi bawɗo hokkirde sukar korka ala o waɗiri ɗum juste ko imanan sabu gonɗinde Allah wahti saban e sabu ɗaɓɓude baraji oɗo deyi gufira lahu nelaɗo wi sallllahu alih wa sallam ma o yaafe ma taqaddama min zanbihi kala ko ardinno e bakkat eyyi omo haali kadi hadis o wi ɓuuri pertude foof ko neɗɗo mo ganduɗa korka naati o hoori hen korka naati ha yalti taw o yaafaka bakkatuji makko wadde korka ko occasion mawɗo lebbi 11 e jumre lebbi 11 e ñoore lebbi 11 e wofde Allah e yeengoji e penale eyyi lewru nduɗo ara keɓa occasion mayirde lewru ñande julde pina aɗa wayno suka jibinaɗo joni ni e bakkat taw kadi ko ndewnoɗa Allah ko nana toon mofta ɗum ɗon ittaka eyyi ɓiɗɗo jibinaɗo ni ardata baraji ko gonga ala bakkat kono ala baraji kono an o baraji maɗi gollunɗa ɗi fo Allah ne moftanma bakkatuji maɗi ɗin o momtata ha laaɓa wadde wota mo welsidi sen mbawi profiten hen no moƴƴi welani noon welani aɗa ñamanno pina mbasa ñamde eywa mbasa yarde welani kono noon to ko welani ko hen worɓeɓe daɗodirta eyyi ko wiyete ko worɓeɓe wona to maaro ko wuli ɗo andete hol ɓurɗo wonde gorko eyyi hol ɓurɗo wawde cuusɗo ñamde maaro wulko ala koto nangue ngue wuli to tampere nde woni to ko toon andete eyyi worɓeɓe no certiri e banggue aduna ga ko noon ɓe certiri to banggue dewal Allah to sa nani ene wiye rijalullahi ɓe mbiyata arrijal ɓe woni ahlul tasawuf en walla ahlul suluk en so ɓe mbi worɓe tan ko worɓe Allah ko dariɓe ɓe eyyi ko dariɓe e dewal Allah gacca kade Allah ko ɓen eywa wadde ko muusi ko a muñan ɗum muña curki ki beele mbawa hebde ƴulɓe ɗe aha yo Allah hokku en muñde ɗum te sattani korko so fuɗɗima tan koko yeehi eyyi wata mo yaadi hen eywa wadde kala jamma ene yiiɗa gandiyoɗa kono noon wasde nafilde haɗatama horde eyyi naafila o ko banggue mum yahata ko saabu yaafede bakkatuji ma e ko nande kono noon haɗata korka sellude e woɓɓe ne cikka noon sa nafalani tan korka ma sellata ala naafila o ko banggue mum ko bonus dartata baraji kewɗi aɗa waɗa sunna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam omo waɗanno ɗum e korka aha eywa hay sadakuji ɗi en foof ko hen jeeya zicruji ɗi wadde astahfirullah en la ilaha illallah en e ko nandi hen foof aha eywa eywa so ɗum ɗo noon woni ko faati e eywa anniya o eyyi en mbino ko jokli ɗiɗi jogɗu ɗimmiwundu woni nde jomum joguitto gila tuggude fajiri ha nangue muta e ɗeɗo gueɗe ɗe limeten eyyi ina wawi yaade ha gueɗe 10 ko adi foof eywa wondude e joom suudu ma walla debbo o wonda e joom galle muɗum ɓe gacca ɗum gila fajiri feeri ha nangue muta aha eywa mbiɗen noon ko joom suudu e joom galle eyyi kiwa noon goɗɗum ko wona joom galle ɓe ndesodirani ɓen kam haala mum jarani haalde ni mataw aha eywa daganinoɗomo o on kaɗeɗa eywa goɗɗo kam haala mum jarani haalde hankkadi eyyi ko hono noon kadi wona wondude tan e joom suudu mum ala accude yaltinde maniyu e masiyu eyyi eyyi e wadde gardiɗe jettal wayno soccodirde e joom suudu muɗumen urnodirde e muɗumen e ko nandi hen ɗeɗo gueɗe ɗe ganduɗa ina adda maniyu walla masiyu ɗeɗo gueɗe ina waɗɗinde jomum accata ɗum eyyi ɗo noon ina waɗi sarɗiyeji saabu aɗa nana ɓe ganduɗa ko mi anda koɓe fasigueɓe mi anda koɓe holɗum yiɗɓe bonnude diine tan ne kaala wonde neɗɗo ne wawi soccodirde e joom suudu muɗum ñalawma korka ɗo ko gueɗe ɗiɗi woni hen in alima salamatu wiya so tawi omo andi omo hisa e maniyu walla masiyu omo hisa hen omo andi o wiya omo andi tigi omo hisa hen harmani e makko kono so anda omo hisa o yananaka omo hisa walla omo andi tigi so soccodiri debbo hay masi newa yaltude walla maniyu ina harmi e makko yaltinde maniyu ina harmi
wadde ko ina yaltina mani o ina harmi eɓe kala hen hadis noon nelaɗo ne soccodirano e Aisha en walla ko nandi en wona gotum kanko omo hisanno hen ɗo tongaka kala ganduɗo ina hisa hen oɗo ina daganimo kala mo anda walla cikkitiɗo oɗo daganaki mo so soccodiri e debbo makko so maniyu yalti oɗo waɗɗimo o yoɓa ñalawma o waɗɗimo o waɗa kaffara o hoora lebbi ɗiɗi dewodirɗi walla o ñammina capanɗe jeegom miskina walla o rimɗina jeyaɗo ɗum ɗo kam hay sa wiyanoma ne daganima hankkadi nelaɗo ne waɗanno an aɗa foti accude ɓay so maniyu tawima hen hankkadi feere ma boni kaffara waɗɗimama so tawi noon ko masiyu yalti masiyu woni ndiyam koye coyɗuɗam ɗam koytuɗam ɗam so tawi ko ɗum ɗon yalti korka ma boni ñalawma oɗon a yoɓanmo te a woofi Allah so tawi ne mbaɗata ɗum de a andano aɗa hisa a andano ɗum ɗo ne wawi heɓtadema hen ko ɗum ɗo woni hen ɗo ne laaɓi ne raɓɓiɗi eyyi wiyede ga nelaɗo ne waɗanno ɗum ga walla ni ɗo ne sariya wiyani hay goto wiyani force ne harmi ala mbiyeɗa ko in alima salamatu tan sa andi aɗa hisa tan hankkadi ina daganima sa anda noon sa waɗi so mani yalti korka ma boni waɗɗima joɓa ñalawma o joɓa kadi kaffara lebbi sappo e ɗiɗi lebbi ɗiɗi dewodirɗe so tawi masiyu yalti ñalawma o boni a yoɓanmo te so tawi a andano aɗa hisa hen a heeɓi bakkat a hunci hurum korko ko ɗum tan woni hen bandiraɓe en kaɗan ɗo inchallah nde wonno ko joguiɗen hojomaji timmi so Allah artiri en ñalawma aljuma paaɗo jokken ha joni e no wiyeteno cokli korka wonno ko yewtere meɗen konngol l'islam ewa eɗen jaranno hande to banggue caméra jo musidɗo meɗen eyyi Faty Ndiaye to banggue caméra ji to montage to Ali Fall wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh